Gila Diamniadio ha Dakar yubbinɓe pijirloji olympique sukaɓe kolli jayniyankoɓe ummiɓe dow e caggal leydi jeedidi e nokkuji jeetati do pijirloji di mbaɗete tati edi nokkuji jofani kono golle de jaari yeeso e biyol Ceerno Baro jeeyaɗo ko jauge goomu yubbinowo pijirloji di. So Afrique ne waɗa organisé ko wayni yimɓe ne mbawi sikkitade taw est ce que fof ma hawru min kollaɓe noon amin ɗamini amin jogui hen fimɓe amin jogui hen hoolare que fof ma liggey o par no foti parirde ni ha jeux uji mbawa waɗa déroulé comme on le souhaite. Diamniadio ɗo woni le centre principal des jeux mana stade Abdoulaye Wade o ɗon uddite sport aji kewɗi ko ɗo mbatte ko jayniyankoɓe Afrique dilloɓe e coftal balɗi ɓe noddi e jiilu ngu. Abdoul Bari jayniyanke guinenajo o caggal nde o weltani golle ko jauge o aniyi wadde hen gueɗal makko so ruttima. Mojo Bego woni ko ballon woni ko basket woni ko handball arayɓe ɓen fof tawi ɓen noon ƴettama tawi ko ɓen arata yiitida e maɓɓe landoɓe ko fewdo hon to ɓe woni fi ko pehe ko ɓe woni ƴettude fi gollugol to gado ɓe arde ga ko honɗum woni miijo maɓɓe si ɓe ari ga ko honɗum ɓe waɗata ko honno ɓe faala wardude ɗum noon simi hewtitoyi ko ɗum mi miijoto wadde si Allah jaɓi. Ko lebbi 15 keddi pijirloji olympique sukaɓe puddo kono golle de fof ma joof lebbi jeetati ko adi ɗum e biyol ardiɓe ko jauge.